hew kadi mi yida ga sukaɓe tawmaɗo lumbram gallo ala lumbram gallo mi yida ha ko no ya fomi so tawi wona an ko hon yimɓe ala e goto wona an walla ɓeyde sukaɓe alif Allah mo yummaɓe waɗi e junga mo caggal kadi hande Allah nawti yummaɓe wa mbir aɗa kalantuma mi yida hay goto ɓurma ɗo hay hunde batta haqqille hoore ma ƴeewa kalanmami ko d'ailleurs quand on parle de l'eau on va sa cœur sa temalen ngoɗo ɗo doxal leen ñu gaaw yow mën ngay dóor mami naam kii de may wax ak moom mooy dóor xoolal lu mu ko woy dóor yaa ma dóor yaa ma dóor ay way astafurlah ndey man tax ma lay dóor yo waɗi ala hakkunde meɗen anin mbiɗa ko yumma way ɗo goggoma won salamu aleykum Cheikh Oumar mbaɗɗa a selli machallah Cheikh Oumar mimi tampide ko waɗi Cheikh Oumar goggo woni tampini kam mimi ñamata mi yarta somo jang ko probléme goggo nan wullema jammi ñalma hay somo liira kayijam ko probléme tellement mbo respecte mais Cheikh Oumar mi netti wawde muñ chaque jour aɗa wi kam muñ ha mani goggo so wi kam tan kam plein mboɗo concentré jangnam o wi kam ummo lawji kake ummo wayni mi ɓi ko nanɗo haydara watta an chaque fois aɗa wi kam yimto mi muña ha hollum tesmiñam conseil ma tan puranal konngol goto ɗumama muñani cuuki heɓta yimɓe neɗɗo kalto gonɗa muñi ko muñɗa foof ala fe mbiyata alhamdulillah c'est vrai guila ɗum ko hemma ko ɗum heɓi kam mais l' essentiel ka wallita so muñal tan kala ɓurɗo wawde muñde aduna woni muño e dewgal muño e galle e muño e mbette toujours kam wiya alhamdulillah muñ ko hemma ko ɗum heɓem mais Allah walli ɗum foof e wanon Allah dandi en hen eɗen mbaɗe dérangement jamme ñalom guinnen mayɗe jiccon alhamdulillah haydara mi nani haala ma ko mi tampi Cheikh Andio minen koye brevet min mbaɗata ɓi ko nin oppata ɗum waɗa haydara mais min ko brevet ngomi en classe directement comment fiti min mbaɗa joɗe mbaɗa saggini kala ko goggo wi kam mais min ko kaw tan ƴewmi kadi haala ma kam mi nanimi kono min kam Cheikh tampi an yimɓe tawmon e galle ma en tampinma ganduɗa hoore ma min mi anda hay coono goto o goggo woni aɗa on tampin kam ko moɗo oto jabodire makko yoɗane makko ɗum tan mbawi conseillé yo mi nani haala ma a jarama ok merci ok mbaɗa benne nder kam ok concentré jangue ma inchallah wono hersono seygo kono boy kiidaji ɗi no battami ɗi ko mitene Allah ngani ɗum séri coco séri banana séri mango séri limon ay noba yu mala ganalaw fami ɓuuri jam ala binanta wallahi mbiɗa sukaɓe nan aɗa andi mbiɗa hersa seygo c'est normal no way nanɗo tan ça va bien ni way mata hannda e haani jeere ala hande komi hande uniquement hande kiki ɗo ko an jeeyi kiiɗaji ɗen ɗo honndani kono mboɗo yiɗi jaha jeere ala jeere kay komin jeeya oui entré e jom ɗum de Seydou ma assalamu aleykum Seydou no mbaɗɗa tan aɗa selli kam e jom e kardiato sukaɓe mbiyata mo jetugol min kardiato mbiyatmami wallahi no mbaɗɗa tamɓe yewno way jeeto hannde aɗa ñaatide mbaɗira kono wawi andi kaw ɓura haalannoɓe komi waɗoɓe lebbal fof bag mi mbaɗanno wallahi wallahi ndeysan kono bago yaltimi mi heeɓi ko mbiɗa ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah e ɓeydo mbaɗa tampere alhamdulillahi rabbil alamin Allah rewi mbaɗannoma mi heeɓi ha wallahi kaw alhamdulillahi rabbil alamin félicitation alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah aɗa andi ko tagi mi yettude Allah nene moon ko mun accitno wadde hannde son jooɗima a wiya dañi bak miñene wonno e brevet wi kam dañi nene ma hannde nana waɗi ɗagal mi weltima mi weltima kawoyam Cheikh Oumar yo Allah waɗen barke yo Allah waɗen barke yo Allah moƴƴin yo Allah waɗe président ya barke salatu yo lokki hoore leydi te kadi Allah hokkere hoore leydi ndi solla ma muri tan fof seeɗo jetti Allah noon kono goyata nene de ɗo e galle o so Allah jaɓi on goyata ɗo nene Cheikh Oumar
Allah waɗan barke yo Allah moƴƴini ya barke salatu fariya ñanden mi wino muñal ko fontinaki muñal ko suusere wonda defte ko Allah walli muñju te kadi muñju ɗa anda ballal weltima sen gise weltima yar kadi yo Allah yettu ko heddi ko kadi ƴettuɗa koye pele nene ma kadi sa ƴetti pele nene ma ɗum hawata kam yo Allah waɗima barke yo Allah yettimi Allah hokkuma ko jiɗɗa koko darta ko muñal tan muñal debbo noon ko rende hoore mum rena jungo rena koygal rena kono kisa kadi ɗum mboɗo jogema kadi ma Allah waɗen barke kadi ko dañƴata ko ma Allah waɗen barke min noon min e gorgol ma fof min beltima wallahi wallahi beri no wayi andene kadi mboɗen ɗe no dañi ande mi en fof mi welti mboɗo wela mboɗo welti sukaɓe fof dañi haalaka sakko mbiri ko wallahi Allah Babe mi dañani. ko mbiɗa ko Mi dañani. a dañani wallahi mbeɗa anduno a dañata an juuɗo jasɗo jeliɗo ya yo mayde ronde anga he rewaɗo urma toy ñakka fulla ñakka fayda mbiri an a finat subaka ala sacrifice mum waɗan kalisam fof mo ligginomi aduna min ƴetta mbeɗa waɗa e ma wona koltu wona kala ndeka ko pinta ɗo aɗa jogui guel téléphonel ɓi ɓaaj aɗa haɗa ɓuuƴo aɗa ɓaƴo jettotoɗa ko école aɗa waɗa vocal uji min kay mi haalnino min noon wona ko min 50 no ma wutti mi hokkuma a harmin ɗum juuɗam o téléphone ma mami heftumo heela mo ɓeddoma ha mayde bonde nono ma an mo mayde bonde fettine an bone brevet tan e jarɗi hasali fof haɗi mo womguinaɗo jangga brevet ko Allah hokkata oto fi cukalel ngel ko Allah hokkata wawande janggude ko min mbattani ɗummen jeeri ko wona ɗum ko noon fédération an miñe kader ka wona fédération wiɗe félicitation waɗinde kawma janggani kawma janggani joni noon so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mami waɗa noon feet la fétation mbiɗa yiɗi waɗan ɗon nde arrosage ko sukaɓe mbarata ko fétation mbaɗon so Allah jaaɓi dow huɓerto gam on ha wela on kala ko namdi on jour mbiɗa ƴetti mbaɗa waɗa no so Allah jaaɓi Seydou yo Allah waɗen barke mi weltima ɓerdam ɓuuɓi hande kadi ɗo yummon leydi to ɓerde mum ɓuuɓi kaw yettimɓe suudat ala basi tinɗol koye mon no feewi yo Allah sellim doole ya barke salatu fare kadi on ko moƴƴita dañi ɗon son jaɓɓe koyeɗem ƴewara wayno dewen jamanduɗo ja yo mayde bonne afte fo yaade koye alay sago jooɗo école aji tan heni wallahi ko ƴettoton ko jogoɗaji yo Allah suur yo Allah wat sutura wono kam ko wone laata fo ma juuɗe yiito onela fo ma juuɗo jiitu janggoɓe ɓe nana jangga ñiidi aɗa wawa brevet ko Allah hokkata ma dañi janggoɓe ne jangga wona ɗum de wonani hokkatamo de mo dañi sabu brevet de wona yaade ne huɓɓa connexion e laabi ne yaha haade mum yettade classe ne naata classe ne huɓɓa hayso maître ma ne haalda e ma tawa wona e wokkal ɗum honno jomum ma dañci on wokkal uji de min ni mboɗo wiya kam par ce mboɗani que joɗima ɗo tension ma ni montade dow zéro alay sago tension ma monte so tension ma montide huuɓi monti tension ma gandum min kam mbaɗani o monte sa tension alhamdoulillahi rabbil alamin Allah alhamdoulillahi rabbil alamin Allah Allah wallahi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah ɗum ɗo ko desdami te ko desdal gurdam e mayde desgal teddugal Allah rokki kam Seydou Oumar dañi bague muɗum Allah rokki kam karje to dañi ganda hoore maɗa yo brevet mum mi yetti Allah mi juule rasoul kadi mi yetti nenam mi yetti babam sinno tan wonano mangu hande naati mami amar on waɗa noon ari ɗo yettimo ɗo alhamdulillahi rabbil alamin oui entrez fils oui Oui, classe. ci la Troisième. sila cool Cool. ça va waɗan tango Adil. ɗon bay félicitations merci kontaan nan trop ko noon tan Welcome fee. c'est comment onon bayri ɗo non xam nga man dama bëri dugg non ki a fini noon wallahi c'est comment Da, ilo ngaddu mam do set odo kaddu mam do. yeah merci man moom sama kado dama ko fàtte kër ga non ñon yam C'est comment? Ah, jógal mu toog jógal. da nga bëgg lu yomb Jógal mu toog. Eh classe, délégation sahabi. Non, wallahi, zéro mérite de quoi. Eh, go down. Zéro. Voici. Nice.
Mashallah kala zain wallahi min beltima quoi duñu nami dum mi foti hasko nangi wudi fo to galle quoi wallahi min nan dum rek bim saabi dum do hasko nangi wudi fo ar asma mi do jowa si wallahi wa non la kisun xarit la il faut ñu ko féliciter billahi man content nani kala ay chaque fois mbiyana ma muñ quoi billahi ay fudu no musique on ma moji inshallah chaque fois mo yima muñ tay muñu hande pour machallah kam adde a hebi joni diplôme ma min fo beltimen kala tellement no beltimen quoi kañum ko non tan muñal ko suusde naange kadi muñal ko suusde rondade ko teddi est-ce que wallahi kalko wanno ara classe wallahi mérite c'est comme dañoo kontaan mais am na lu des dañ ko war a fêter. dam koy fete kay yow mbaran do xam ta halan dum may ma jàmm. ala mo affaire gala ko jere waaw bu yeboo jere kanko ko ngay di to fet dum ya rapport la mi tegal mo fete programme o ma ci dimi juude de Oumar parce que inshallah gelu ñu Facebook ay affaire fal la nak ah corriger rek resto ma ci dimi juude mo rek kan boy di affaire bi coftane coftane si kami show kay kami show ma sañse lu garaaw. ah bon billaay yow. ku lay dagal bi yoon sa yoo nekk si. ah am parle man mo na dem Ousmane ngu ñaw mo ben affaire boy non la wala ñu dem ba pere classe ma arto do ni ma arto boy ma arto ni ok rafet. c'est comme alhamdulillah rabbil alamin odo bak kadam dam do belam kimme wala noto ne